ite annabi foli berndam wasayinte mo yomni bandam sinde boy wamtino sabam hirnata game fabudi kala ko dillini ɗum ko ɓuri ɗum doole ana selli ko gonga ko nitigi pular wi mexri show ifrir noddira noon ko musse baba galle sow tonele ramatullahi o widdimo ko konngol aadi firtatake aadi makko e ɓesgo medina gounas kala nde événement yonti o addana ɓe comci kisipol tawi kadi ko labaɗi sanne kala ko ñantata neɗɗo ha faɗɗa ina jiite sow e frére ha bandiraɓe tedduɓe ko onon yiyani koye mon kala ko katu jinɗon e comci so jottima sow e frére ma on taw ɗum ɗon mbasiŋaji joɗɗi tawi ko original ina tawe ɗon tawi ko mbasiŋaji jaltuɗi e nde hitande hikka ujunnaji ɗe nogas e jowi ko hono noonne kadi kala leƴƴol ngol cohluɗa e tisi ina ɗon tawe so tawi ko wutteji jumbajo wat feeri jottuɗa sow e frére kala façon mo cohluɗa e wakci tawi ko waksiji original jaltuɗi e nde hitande hikka ko ɗo tan tawete onon yontaɓe ɓe jolɓe ñembi mbimi jottuɗe sow e frére jontaɗo yata yoɓaki onon soknaɓe tedduɓe kala façon kala mo cohluɗa tiggare mawɗo ina ɗon tawe so tawi ko suka kadi ina ɗon tawe comci rewɓe comci worɓe kala façon robbo mo cohluɗa tawi ko robboji ɓuuɓɗi e ɓandu sanne ala ɗo yitete so wona place sow e frére onon tawireɓe taweteɓe madina gounas hani eɗen guure takkiɗe madina gounas onon katijini e kala ko tayor sohlata jottuɗi place sow e frére kala façon mo cohluɗa e tergal ina ɗon tawe kala façon mo cohluɗa e bokkode so tawi ko lastique cohluɗa yotto sow e frére daɗi wutte fofde ina ɗo tawe ko onon jiyani koye mon ko jooɗi ala e laranam no gonɗoni yirude ni ko fegata miwiɗo bawɗo golle mum ganduɗo hakki client sow e frére uditani on dome jaƴƴe sanne ɓuuri kamen welde ko fegata newiɗo bawɗo golle mum ganduɗo hakki client mi siftina to nde yeyirde tawete ina tawi to ne lega ramatullahi sa yettima jeeri garas tamba ha bandiraɓe tedduɓe ƴew hirnage godoron o woɗɗani galle ceerno basirou thiam jotto jiya ɓuuri soynade an jiɗɗo jokkodirde e makko ha ɓuura newade itta numéro téléphone 78 389 75 31 sow e frére wi korka jam mustafa eno garɗi timmal hore nde eno mofti ففاض اليمن والبركات فيدا وظل البسور يرفل في اللباس jontaɗo soccoto saabu mo so bettat ana selli ko gonga ari addi jaam on ko musse ousmane dem couture ko tayor pawɗo golle muɗum sanne onon jogiiɓe comci ina jiiɗi ñodde tawi kadi ina jiiɗo modèle aji joɗɗi ha bandiraɓe tedduɓe newede ari ha yettima e je simon musse ousmane dem couture alias alaji dem o ko tayor ganami wima ari dusodirde e mon kala façon mo cohluɗa e modèle sa cettima o tayor gana ma ñoɗɗum an soknajo tedduɗo aɗa yiiɗi ñantade ñantugal maɗa faɗɗa mbimi ari yetto atelier ousmane dem couture kala façon mo cohluɗa e ñotol so tawi ko comci jombajo o yaltinen modèle aji kessi pol ha bandiraɓe tedduɓe soknaɓe tedduɓe badden ada to atelier ousmane dem couture to legrama tulla kala façon mo cohluɗa ɗum ko debbo e gorko kala suka e mawɗo emo ñota comci mum ousmane dem couture uditi damene wende tawi ina wondi e piriji beɓɓe mi wima ko jooɗi ala e laranam sa yettima oɗo atelier no gonɗoni yirude ni ɗi modèle aji joɗɗi e ko wona ɗi foof caggal nde pamɗa kala façon modèle emo ñoota fanmi sifanuma to nde ñiɓirde tawete atelier makko ina tawe sa jettima ɗon e galle ceerno basirou thiam tone leygo ramatullahi sa jettima garas tamba ƴew banggue maɗa nano hirnage galle ceerno amadou samba emo tawe ɗon ɗon ɗo galle dembuɓe ma yiɗon on ɗon atelier ko sagata newiɗo bawɗo golle mum ganduɗo hakki client gadda comci maɗa o ñotanma ɗum ha yoɗo senne tawi kadi tardata ala to ɗum dañoto so wona e dem couture an jiɗɗo windade guili heewani saabu koye événement kuccuɗen an bandiraɗo tedduɗo jiɗɗo ñodde oɗo atelier so tawi koye madina gounas gonɗa aɗa yiiɗi arde toon walla taweteɗa koye guure takkiɗe madina gounas ƴettu numéro téléphone 77 443 85 66 sa rewiɗo tan ma yetto on gorko pullo dana ala ñotowo comcam so wona taw ko dem couture ko jimi ɗon ko mbiyani hay nokku جزاك الله يا شيخ المفدى so gondigu naftowo almudo kay ko gondigu seren ɓe ɓur e gunas jiya balle sañintini ɗum kisa nana bolle seren ɓe ɓur e gunas
gonden koye ndu lewru korka teddu ndu hitande ujude ɗe no gasse jowi onon namdotanoɓe lijimaji newiɗi mami yetti noon on place Baba Dia tonele Ramatoulaye ɗo jeere garas Tamba newiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga so tawi ko lijim cohluɗa Baba Dia uɗitani on damal tawi ko damal promotion onon sohlunoɓe lijim en gros détail foof de imo dari e wallodirde e mon kala ko cohluɗon o ƴetti pellital jippinde piriji ɗi hamme ma lef ngam waɗande on promotion e nder lewru korke tedduno ndu ngam wallidde bandiraɓe ɓe rewrude ɗum Allah ganduɗo hakki client an bandiraɗo tedduɗo taɓitiɗo e Madina Gounass e ɗen kori takkiɗe Madina Gounass aɗa hatojini e lijim barme maɗa wela safa ar jetto Baba Dia ana selli ko gonga saabu gonɗen koye ndu lewru korka teddu ndu an hakkay aɗa yiiɗi kumtari maɗa wela ar jetto mbiɗi Baba Dia kala ko kato jinɗa e lijim ina ɗon tawi tawaɗon lijimaji kessu pul tawi gari ko e lewru korka teddu ndu soble ina ɗon tawi ɗen soble ko moƴƴi sanne ɗe jawata bonde pompiteer so tawi ko ɗum cohluɗa mbimi ar yetto place Baba Dia kala ko fewti e suppome e lijim batansi ina ɗon tawe kani salar oignon ina ɗon tawe pobar kala ko cohluɗa e pobar petit pois no gonɗon e yirude ni kala tan ko kato jinɗon fofde ina ɗo tawe sa jettima ɗon e jeere garas Tamba ko jooɗi ala e laranam tawata ɗon ko on sagatani wiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga jippini piriji newnana kileneɓe ɓe e nder lewru korka tedduno ndu ɗum koyi ko teddungal e newede ana selli ko gonga onon yiɗɓe jokkodirde e makko ƴettu numéro téléphone 77 549 92 27 77 549 92 27 so en dewi e ngol lawol ma on jetto Baba Dia soko engrais walla détail tawi koye piriji bebɗi sanne enen kala kawroyen tone Baba Dia jeere garas Tamba Medina Gounass jiya balle sañintini ɗum kisa nana bolle seren ɓe mbur Madina, Arya Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, mi fudori ma Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina Madina Ceerno Amma Sayidu Lewi Madina mi fuɗɗorima Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina Madina, Ceerno Amma Sayidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Ceerno Amma Sayidu Lewi Madina. Alman, Johuru, mbaɗa tambe rawale. Wa alaikum salam. Sali jamaare. Sali. Nungam hande. No galon. Hande mi sedi. Tabarakallah. Ayo, bismillah mo. Ɗum ɗo Johuru, ɗum ɗo Sali. Bismillah moɗon. Bade Allah walli ɗo jom wuuro ari sali jama ari gonga noon mbiyatan alhamdulillahi rabbil alamin bisimilla moon noon galle Allah galle moon ko pular wiyata ko so koyngal leelani koto hunuko leel wallahi no woodi ala haali ko kaldun ɗen ko no woodi ha joni tan ko ngal jaɓɓal jiɗɗen yaɓɓude machallah ala haali jangde nde ɗum ɗo hankkadi tan foti tan ko waɗede accéléré no woodi golle puɗɗo ko ɗum tan hannde addimi ɗo pour siftinde on alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin aɗa andi enen wuro ngo kam jetten Allah gonga jetten Allah aɗa andi neɗɗo kam ala ko mbawɗa wadde kala ko aɗa waɗa sa tintini an e banɗi en tan so leddi jungo tan onon mbawi ɗum gonga nanden ɓuuri ceerten gonga ɗum ɓuuri kadi sadi jama nani ene heeɗi machallah wonko min jewtidi noon wonko min jewtidi ko heewi kisa Allah waɗi kadi jom wuuro ari hawri hen ɗum ko yettude Allah joni noon wi koto ceerno Sammasa hay heɗo andi an kam ko wiiɗi haal wi ko coñɗi mum ɗi acci he o taxi ko woni andi ko jole jippomi mbaɗata jole jippo mbaɗɗon taxi ji ɗiɗi gaddimi o yami addimina ha ɗo galle oɗa ɗa hono wiite kadi Hamadou Ali en ɗa wi ko ɗon haɗata woppi mon ɗon min ɗo wi ɗum kawi wi ko ɗon haɗa woppi min ɗon
mata o ƴetta ɗum ɗo ha nimako taski o oto min ƴetta min hokka andite min numéro taskiji ɗe mbaɗi nimako saɗa joga hen yewu nimako taski o min mbatani haqqillaji joni noon on taski kam yaadi he bagage muɗum yeehi aɗa ɗum andi kono bonata o ko ganduɗa hede sare mamin jaaha gagas so kay min ƴeew so min jippagam taski o aɗa jogui comcan mballa ɗum hen comtire magama ɗum joni noon ko noon way wi noon ko galle ma ɗaɓi tan mbi min mbiɗa ɗum andi ko baɗam won ɗo heyi kono noon hikka mayde rono ɗum heege ɗum laaɓi an kam yimɓe mbaɗa nayde wi ko ñamma o yono bonata baba aɗa wona o tan a ñama ene yare kono ko ɗo bonata mayde foɗima heege ay ɗo ɗo mayata ɗo mbatta de ɗum ni laaɓi mi hangaka de andu a wawa adi nde ɗumɗo fuɗɗi girndungu fuɗɗi hamma girndungu fuɗɗi de goppa ha goƴƴi ñebbe nattine nayi mboyi haala seeɗa fay madina jen madina jule egidoma ɓurna ɗo tagoma firima kawuroma fay madina jen madina ceerno Muhammad Saïdou lewi madina rabbiki Cissé aɗa andi enen ɗo wuro ngo ko wuro diine wallahi wuro sunna wallahi so tawi gandanɗa hoore ma en puɗɗi tan hunde taw tan koko moƴƴi tan jahat wallahi ne woodi wuro ngo en wonde duwaw wallahi ɗum ɗon eɗen jetti ɗum Allah no fewi wallahi madina gunas ko wiya madina gunas ala ko heddi saka ɗon woppa alaji Mamadou Saydou yo Allah yomo moƴƴere allahumma amin ɗum ɗo foof koye barkeji makko barke makko de ɗum ɗo foof koye barkeji makko jahat jeyata ɗo ko kala ko yimɓe ene mbaɗa yo mbat gonga kadi gandanɗa hoore ma oɗo saaha to yimɓe tolniɗo ko liggey tan gonga Allah walli en jamaji pewnama wallahi jangguirɗe mbaɗama woodi danema dow heddi ko ko holno jogortoɗen ɗum tawa bonani e juuɗe men wallahi guila e ndiyam ha e kuura ha e foof ɗum noon wona goto accirte par ce que ndo waɗata nde o wiyani ko goto o waɗani ko leegal ngal foof surtout noon jangde nde sukaɓe hande ne cohli jangde de aɓe cohli jangde no fewi no fewi bon ko mbiyata ko heddi hen ko golloɗen tan golloɗen mbaɗen feere jiiɗen e taliɓe cheikh beele eɗen ɓeydo yannude hunde ƴeewen jangguinoɓe alhamdulillahi rabbil alamin jangguinoɓe ɗe goodi ɗo ene goodi ɗo ha heewi ko foti e jaɓɓol pulaare wallahi ɓen nanɗo enen mbawi jangguinde enen mbawi no fewi ɗum noon ala no mbatten so Allah holli en ha en jiide makko foof ma new gila pecha kala gotoroka jomam subima wura madina ya madina jen madina jen Muhammad Saïdou lewi madina gila pecha kala gotoroka jomam subima wura madina buntu ko nam saɗa wona mumo comme wadde way min joƴa fo mboy wujja kongude seeɗa tan koye haala min ɗum e hayi kam no wujja joni noon miɗa andi kam kam mayda foto ɗum heege joni min mi yahi anani ma an kam hono ma hewde inde wonde comme mi yaani kono neɗɗo wiyete Mamadou wiye buntu min mi anda fof ko adi ɗum ko noon aduna yetti on neɗɗo ko jogo inɗa hew wadde ka haɗade heewi e mi salmini gogoma min ceeri Madina Arya Madina yen Madina Arya Madina yen Madina Ceerno Muhammad Saïdou lewi Madina Arya Madina yen Madina Ceerno Muhammad Saïdou lewi Madina mi fuɗɗorima rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina yen Madina Ceerno Muhammad Saïdou lewi Madina mi fuɗɗorima rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina
du réewi Madina